Musidɓe, haray on salminaama kala ko woni ɗon ka laalgal aduna, haray ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello. Hannde eɗen ka saare men ɗo, ɗum woni Roma. Haray noon battani ko addi en ɗo kon hannde ko haray laamiiɗo en artinaaɗo en yeeso on ɗo woni ambassade o, hino nodditi denndaangal laamateri makko ndi woni yimɓe musidɓe men Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen fii battane nde o fête d'indépendance meɗen ko waɗi le 2 octobre ɗo. Haray noon hannde eɗen wondi ɗo e baabiraaɓe meɗen, mawɓe meɗen, e hellifaaɓe hikkinaaɓe yeeso e cenɗe buy ɗo. Haray en salminay ɓe, ɓe anndintina wonɓe ndaarde ɓen ko honno ɓe maakete e ko honto e cayɗen ɗo ɓe iwi e ko honɗum kadi woni rôle maɓɓe e gaa. Haray baaben o, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray ɗo waawi anndintinde jama on ko honno maakete ɗon e ko honto ka cayɗen gaa iwɗon? Min ko Diallo Amadou Wuri mi wiyete, ko ɓe noddiranmi Alhaji Panje, ko Verona mi iwi, à 500 kilomètres e ɗo. Awa, haray no nanirɗon noon, iwɓe arɓe ɗo ɓen fof hannde hay gooto alaa ɗo ɓadiiɗo, ko iwɓe à 500 kilomètres ma hara ko ɓurɓe. Haray musidɓe men ɓe Verona ɓen, haray on salminaama, meɗen hiwroo, meɗen anndi onon kadi ɗon eti moƴƴa kala ka inna fii jokkere enɗam ma ka tokkere enɗam mo fee no faalira wo ko noon yewtirta pular ngal. E haray onon ko honɗum woni e sombo argol seena mon ɗo hannde? Ko addi men ɗo ko ñentingol anniversaire indépendant meɗen, ko ambassade hikkinaaɗo yeeso on ɗo nodditi Guinéen ko woni e Italie ɗo kon fof. Naam. Haray ko ɗum woni ko sombo ko addi men ɗo. Awa, bisimilla. E haray noon hanno yewtirɗon noon ko ñentingol ñalaande nden. Haray hannde woni ɗo ni duuɓi 66 itti Lagine hetti hoore muɗum. Onon hannde mo lanndike on, ko honɗum woni ko défini, si annda hoore ma, ko honɗum woni représente fierté mon on wonugol annda hoore ma ko e nder ndin leydi ɗon, haray onon kadi iwruɗon? Anndi kama no wayi wo, no wayi e kaka maaɗa. Haray hay si ɗen anndi piiji ɗin ton, ko sotti kon no fanɗi. Kono ko alhamdulillahi toujours, ko ma ko boni, ko boni, ka ma ka boni ɗon ɓuri moƴƴan, ɓuran ma ka jana non, ko weli wo, ko weli. Naam. E baabe ma no wayi wo, no wayi, haray baabe ma ɓuran ma baaben goɗɗo. Sellu ka. Naam, e haray ko honno yiruɗon e ñalaande nden hannde ɗo e ambassade on, ɓe nodditi jama on, jama on ari, ko honno yiruɗon organisation on e ñallal ngal no feƴƴiri non? Vraiment ñallal ngal feƴƴiri no labira, e ɓe organise ke moƴƴa, e ɓe waɗi yewtereeji labaaɗi, vraiment, e ko hawanu ni. Aw. Haray ko honno yewtoton musidɓe men ɓe mbayɗen anndi wano Rome tun ka wonɗen ɗo, musidɓe men buyno ɗo Guinéen ɓe na fulɓe kono Guinéen ɓe buyno ɗo, e ko honno yewtoton ɓe fii ɓaditagol ma fii accitorgol dal hakkil e ɗi piiji ɗo? Haray min ko mi wasiyoto jama on, e woni surtout sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen, haray ko mottondiral ngal, e ko fof jogondira wona huunde wootere. E Guinéenjo wona Guinéenjo, hara wona pullo ma soso ma maninka ma forestier yo taw hara si innama Guinéen, hara ko Guinéen. Haray ko ɗum ɗon min mi wasiyoto jama on jokkere nani ko wiyetee association ji ɗon, local on, haray moni kala wota on ti woɗɗito association ji ko feewno, parce que ko ɓuri heewde kon, ko maɓɓe maakata kon, e ko bonor nu ñaamata ko, e dammol seri ndingol ngol. Si tawi dambi ɗin ɗi mooɓi nokku gootu, e bono ɗin suusa ɓattaade. Jooni noon haray ko ɓattondirgol ngol jogondira wona huunde wootere, haray ko ɗum ɗon mi yamirta e sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen fof. Awa haray sukaaɓe e mawɓe e paykoy haray on nani pular ngal ko pular laaɓungal, ɓe yewti pular feewngal, alaa ɗon buy ko, alaa ɗon hay e fus, ko min tigi mi fensita. Haray bonoru ndu ñaami dammol wo ko dammol wongol sera ngol seriningol ngol. Sina ɗum si ɗi fof ɗi fottiti, a minnata de goɗɗi yaata, kono haray ko hoore muyɗe Allah ɗen. Haray si ɓay Allah waɗi menen ka pular men woni, nde men fotti wo haray e haala e pular ngal, ma men cuki, ma men cuɓɓita seeɗa. E haray hannde ko ñalaande eɗen arɗo ñiññintingol haray fête d'indépendance meɗen o. Si ɗon faala sifanaade intérêt mooɗon, ma taaniraawo mooɗon, ma ɓiɗɗo mooɗon, o lanndike on, a soro ma baaba en, ko honno bonne fête d'indépendance inte ka pular? Ko honno waawoton mo yewtirde fii yo faamu? E ɗum ɗon, e ɓayna mi wowlu ko mi wowli o, parce que menen, ko men fulɓe ko bien sûr à 100%, ƴiƴana ko pulal, kono ka leydi soso aaden mawni. Naam. E ɗum ko Fria, ko toon aaden mawni, e haa mi wi toon kadi mi dogi mi ari ɗe leyɗe. E Italie ɗo tun mi waɗi duuɓi 30. Haray ko mi wowlta pulaar kon jooni haray no fanɗi seeɗa. Fanɗi, naam. Haray ɗum ɗon on, ɓayna mi wowli ko mi annda, haray mi annda kono ɗum wiyetee e anniversaire e indépendant e haali pulaar. Awa, bisimilla. Haray no nanirɗon noon ko haalugol dow goonga kam ɓuri dow tantugol goɗɗi goono toon hara faama e muɗum. Ɓay ɗon anndi pulaar ngal hingal luggi, haalaaji ɗin hino nannditi. Ko accitorgol hakkille muɗum. So yii menen meɗen naatde men fensita he yewtereeji ɗi, wonaa fii tun meɗen ɓuri anndude fof. Ko kono ɓurɗo ma takkaade o, ma ɓurɗo ma findo, ma ɓurɗo ma ndaarde piyun ko wo ɓurma anndude ko woni e muɗum. Haray men weltike, men weltori Bersaay ko jooni ɗon men kon. Haray kadi meɗen yelani on kadi sentagol e jam kadi. Haray meɗen welti. weltanii on, meɗen noddita kadi musidɓe men sukaaɓe wonirɓe Selen Verona ɓen, haray yo jamaa on ɓadito mojobe ɗen. Kadi sifa ɗi piiji ɗo e jamaa on ar. Hay si wonandema ɗo ko fii Guinéenjo inna, innaaka ɗo fii Pullo ma, Soso ma, Maninka ma ɗum, ko fii Guinéen inna. Wonɗo yeeso weluma, wonɗo yeeso welaali ma, kono sa araali hollirɗa beleeɗe ma ɗe ma mettende ma ɗen, pellette hay e fus wawata sottude e muɗum. Haray hatta si ɗon mari konngol sakkitorol ɗo wawi makkude, kono sina ɗum hiɗa wawi wayndirde ɗo, haray mi weltani. Haray konngol sakkitorol ngol ko haray ko an Ariana, haray ɗa weltana fota fota. E hari lawnu miɗo yeyma ka Facebook, ha joni mi watti wadde face à face, en yiɗi naabiiji buy. E haray meɗen tori Allah, yo Allah lon okkor e enen Guinéen ɓe ɓen en général, e suguma buy, e ko wawra nawrude yimɓe yeeso. Ko fi honno, parce que e gooto woto asanta sentere. Jooni si heɓi wano ma yimɓe ɗuuɗuɓe e ɓurtay avance ude ɓuri ni. Haray vraiment yo Allah nawru yeeso. Haray yo Allah waɗu barke e golle ɗen. E waɗa nafa e barke ko woni heɓaade ko. Amin, amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi. Haray no mi wirta, mi alaa ko mi ɓeyta ɗo sina jarnugol ɓe. E no mi haalirta noon ka Pular. Remen tun Allah sankay. Ɓay gooto tun wawata gaynande fof, kono kanko Joomiraaɗo bajjo mo waawi en gaynande en fof. Pular ngal ko fina faama faamina en e saa'i ko yeeso weli.